كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو balani mi anot ni kallu to pan tan mi ma kan taw yalti hi wona jotta ko dum day ni tan badde tan wurtu wure tan kono yino oyde holon bande bas asu ah min jondire subako min jondire subako juude jettindiri juude jottindi o tudda min de balday jettam ko jalloy soñna jungoy wona surnu jungo kay le posade ayan seydou ba jinmami andinde pos julɗo jaggani debbo seydou ba ka woni heɗomi tan min mummota ko Dakar arde horande mon jiiɗa subaka Allah fof mi totta mon dépasse sa haalam tan puttina guite le posade ceerno nan ari ana yiɗo ɓi nenam walla ɓi babam walla nenam walla babam na yiɗo min a yiiɗo nenama yiiɗo babam ɓi yumma gonduɗa anne joom suuduma gonnuɗa ho ceerno ko mbiɗa Dakar ngara e Fouta mbiya jogante passement ceerno joni ko jiiɗa mi jogoma eh seydou ba an waldate asu eh an waɗat consommé asu min Eh. meeɗa wadde consommé asu eh anani eh min rokkirma ɗum saabi Allah yon mbaɗa Anani. consommé an ko mbaɗa consommé yoɓa comment mi consommé douze e suur ndum waɗa consommé an woppu douze han uddu douze ma ah mudde mi watta yaade douze abou thiamo suur ndu min jeeyi han suur ndu min jeeyi an mbawna wallu yimɓe wayo ay kaldumami ka ɓi yummokko ittuma Dakar neɗɗum wota Dakar adda jungo ɓolo min daññomi nde on tini ana tini galle mon tini wona gong on tini mor on tini a meeɗa kam waɗande on tini amin an ko meeɗa kam waɗande hande made ko meeɗa kam waɗande baba wini kam holtinde koɗo ɓuuri ñamde keyɗuɗo ayi seydou ba aha mi andinma gueɗel gotel eyyi ha ɗiɗi ha tati Aha. asu a jogoto ɗum ganna an woni joom galle makko assumi Sawa. joguinomo hanki joguimo hande sa wawamo jogade mi ittadewgal ngal an woni wajo gueɗguita mi ittadewgal ngal ngal iwata bona awa sa haalam tan mbayani posani aɗa e ngal ƴew janguiɗɗa ngal humanma holon an han jottoɗen hen mbaɗa kilasa guiɗɗa ngal gonɗa ko humanma fuyde janguiɗɗa ngal an a wona humanma neɗɗo an fuyno gonɗa aɗa fuyde gallam duusam ndiyamam kuuram mi haalaɗa haala an hanki dépense mi ñamɗa min tottir ɗum ñamɗa ɗumo Dakar to puttinaji ñamɗa tan mbayani posani aha malam mi ala ngal ɓuurata dewgal mi itta ɗum kadduma ngal dewgal mi itta ɗum salana salana mima jogga kam aɗa andi an wa joga jogo miñi so hedditino jogo Abou Thiam Seydina so hedditino ma an tan gila garɗa gallam heewi Mor ma yimɓe waɗi. heewi koyɗe mor aha matam kel itta tam galam mi rokkuma debba par mi jogono maɗa mi rokkuma debba par mi jogono ittugal maɗa jeewa mor ma waɗi ittugal an ko mbawɗa ha o ñalawma mi haalta haydara wadduma wona ɗum haalante kangal saɗa wowno ɗum wowno ɗum jaam mor ma allo assalamu aleykum ceerno karaw no mbaɗɗa aɗa seydi sar aɗa selli mbimi min de wonko jinnomi namdade mo par ce que mi nani kam ne wiye liggade neɗɗo maaya ɗum min nani ne harmi joni liggade neɗɗo hangue noon est ce que ɗum ne harmi walla harmani e liggadam tan o hami ene o hangue ɗum harmani ɗum harmani de très bien won mo jinmi noon ya liggonomi hangue watta ƴakkude tekke watta rewde beddaji no wulle no luuke wona ɗum wawi wonde e gasi ala probléme d' accord inchallah min jokkodiren inchallah mami noddiri so Allah jaaɓi inchallah allahu akbar hikka wela wallahi ma karo andi noon Garaaw. e baylel
mbaɗɗa aɗa selli sehlam alhamdulillah no galle o kana mawɗum ɓendira fof ne selli jam tani kana machallah alhamdulillah Mawɗum. jetta Allah kay alhamdulillah alhamdulillah jam tani kay en mbawdidiri sehlam ayi alhamdulillah machallah jam tani mawɗum kay alhamdulillah jam tan kay aɗa andi maire o e ko jantuɗo jantuɗo e o yanti kadi ah bon eyi ah o yanti barka Moussa nde Habous Sane ndeysan joni noon o mon toon yalla rokku jam eyyi kala ko joguinomi noon mi waɗi hen ndeysan tennima hande noon wallahi tennima de mi haalma sagata gorko ɓurɗo wiyede ko sagata gorko ɓurɗo moƴƴude ɓurɗo wonde vrai o ko teddinɗo yummum daraniɗo yummum balluɗo yummum so sohli moƴƴere balla ɗum heɓa moƴƴere nde so sohli ko ñamete ko yarete daroɗa ɗum so rafama ni no yumma ni daroɗa hen ana jogui duwaw kadi Allah subhanahu wa taala yii ko mbatta ko kadi kala ko aɗa waɗa e moƴƴere so Allah yii tan Allah weltinimama tan amalama kadi Allah yii Allah weltima yo Allah rokkumo jaam noon anne kadi yo Allah ɓeydu tinnodema ɓeyɗa jokkude ko mbatta ko ni no moƴƴi no fewi eyyi tinno tan nani tinno tan yo Allah wallu jonon joni garmi ko bindanaɗo ordonnance ordonnance tottami ɗum eyyi a faami ko bindanaɗo ordonnance joni mi ala noon ko to mbawmi membade so wona e ma kadi jakorimi koye ma ɗum tagimi arde yettadema pour que mi haalama ko ujunnaje jeegom ordonnance ko ujunnaje jeegom mbaɗanmo ujunnaje jeegom pour mi sooda mi walluma ujunnaje jeegom mi walluma ujunnaje jeegom eyyi pour holɗum ordonnance o eyyi pour holɗum kamɓe walluma ujunnaje jeegom eyyi sa yimi noon ka neɗɗo moƴƴo ɗum tagimi arde ɗo mi ñagoma moƴƴeram yettaki to walludemo ujunnaje jeegom tenan ko ɗum woni aɗa wiyami ko moƴƴo pour walluma ujunnaje jeegom sa welama mbiyami komi bonɗo sa welama ɗum ɗo ɓeydede andi ko kalma tan ko woni gonga ha woni gonga saabu Allah nelaɗo mum darono yumma cafara yumma safru yumma te yumma wondi koye heege nde heege yumma wondi nge non ƴeewoya raddoye pooli e colli kirsa mbaɗana yumma suppu ñama wo amma wona ɗum noon ƴeew kalno ina dañire sa asat leydi sa astoto sa feƴƴal leɗɗe sa feccittu wan noon jilla daña hunde cafra yumma safru yumma kono wona kay aɗa ara gaɗa wiya min yom safru yumma pour holɗum min mbeɗa safru yumma ujunnaje jeegom on dañami ujunnaje jeegom e aw guila mbuɗo ummo mboɗo ara ɗo e kalninimi wadde ko e mbima mi heɓata kadi a moƴƴani e ko adduma wadde ɓe mbima noon kay ko adduma wadde addeme mbaɗani mi sikkira mboɗo yakori somi ari mami heɓ ko ɗum addimi ɗo walla puyde mbimi gonga ha gonga ɓeyde ka sagata gorko tinno dote maɗe darna koyɗe maɗe ha tiiɗa ɗaɓɓoya jiiloyɗa no mbimami ni asto feƴƴo feccit ɗaɓɓoy ƴogo ndiyam foof wat ha daña hunde to cafra yumma ko min de safrade yumma wona min de min wonde komi ala ni ko mbaɗi safrade yumma mi ala min eyi ala caɗele mi ala probléme ɓiyon ni fof tan fat abu on mbaɗa yimɓe cikkata wonko joguimi ala caɗele yimɓede cikkata wonko joguimi yimɓe jawdi mo joguiɗa ɗo ndi halnin jawdi ndi ɗo andi woni gonga mballodiren tan sona ɗum noon so haala ka heewi a faami ɗum minen te heɗe mi fammin ma aɗa andi yimɓe cikkata safrata ñawɗo tan ko ordonnance uji ɗi docteur eɓe bindere ɗe wona ɗen tan de poɗɗe pasoje ɗeɗo ne safra poɗɗe ñokkete ɗeɗo ina safra sa yeehi joni da totta codanna yumma poɗɗe ñokkete ɗe e poɗɗe pasoje ɗe totta mo yara joni wiya ñoy dayugo nangu ɗo nangu safra ya sodan yumma poɗɗe pasoje ɗe e poɗɗe ñokkete ɗe yumma joni ummo so Allah jaaɓi inchallah abou ɗum ko woni ɗum ko temedere wonɗo eyyi temedere nde ɗo eyyi mi yaha mi soodi ordonnance wona ordonnance mbiyami ko poɗɗe ñokket mo an mo wima ko poɗɗe ñokket o wondi ɗum safratamo ha si te ƴew ay sa welama ni nangu heɗe limiya sukko min de a fiyata kam sukko a fiyata kam de hoorema woni ɗon table letturuji jaggu mbimi jaggu a fiyata kam de jaggu kalisma jaggu ko woni jaggu temedere ma a geddi nane nder ma a geddi mi geddi nane nder ma a faami
ana wala ko barke fulare ma urma jasi aduna ala ngare mo geddi mi andunu mi hannoma winemo oɗo mi ar an adduma an ka neɗɗo jeygue an mbiya ka jullu ko mbatta hoorde woni neɗɗo jeygo ko mbatta hoorde aɗa jogui ndi jawdi no wayi hewde mbasa sakkade en muddaɗen an woni neɗɗo jeygo an ka neɗɗo jeygue an woni neɗɗo jeygo an ka neɗɗo jeygue an ina yani yiiɗo an ka neɗɗo jeygue balla puyɗe an Allah balla puyɗe mala ala ceele a jarama Allah jarama noon mbimi a jarama Allah jarama hande korka wulani ala ñalaw hande an wona ɗum an ka suusa korka tan ala suusa yaadi kadi weltaram nde hande o dépense mo tottuɗa machallah kay min kay mala wona ande tan min totti dépense ɓuttu iyala hono hande ala hande kay machallah komi keɓɗo dépense tan no yiɗiɗumi hande wadde mi doggi ko welimi noon tawla weltima tan yomi faama weltima ala hande kay ko camdem weltima tan de min weltima tan yomi welto min nani kono noon deete deete mbaɗa yiɗi haalandema gueɗel gotel tinno deete ay jawdi ndi Allah lubruma ndi andu ka luɓaɗo ɗum wonmo Allah haaɗi so neɗɗo are ma wullitimama caɗele muɗum aɗa andi an to gonɗa ɗo aɗa waawi kadi an hoore ma aɗa andi aɗa hattan ɗum aɗa waawi ɗum kadi ko guittata dokkata jomum ko haydara Allah usara e jawdi ma ndi machallah aɗa jogui hande ko ganduɗa eɗen mooli Allah wonan noon tan gasirta neɗɗo so are ma arde ma saabu Allah sirte nduɗo lewru korko neɗɗo aray ma wima nenam de ko ne wallu ɗum hen ala ko bonnantuma haydara usra ma haydara so wona ko fewnanma boy luwam julmere luwam ga julmere nde julmere ala ɗon ko nden julmere woni kadi luwam julmere nde ko kewi jumani julmere ƴeew hayre la ilaha illallah mi kam mina jaa ngat ɗum ɗo ngat wori jirkoye korko gonɗa wuuf an min de mi ronki yon fam min de bandiraɓe julɓe oɓon nan andene saabu Allah nenani muɗum an sengtumi e jawkal makal wiide ko jawkal ma kono aɗa joguiɗe gasara hol fof ko joguimi ko gasara bandiraɓe julɓe eɓa an deɗo kalmi ko ala hen ko boni walla koko baylel ma nan didirno e nanɗa wiya ari ɗo he cankino hayyo nenoyam bandam ayo nenam ayo ɓuri meram bisimilla e siroy bisimilla hayo sir jikkilam abuga nenam hayo bandam sir jikkilam hayoma ayoma nenam jarama joƴƴindo en ode ko ɓi kawma ko ɓinguel kawde ɓinguel kawma e dendi baɗɗa salmitanen ɗo kanko de ko ni nan ƴuri tan bisimilla no korka ka hasimu wiyete dandam noon mboɗa andi horata hasimu horta ya ɓendu nder a jarama e nenoy nam nenam ino goruɗa ham mboɗomi ɗo tan korka ko noon tan ko wayre ɗon tan tawte ɗon wona hamo ɗon ceɓori kam aha ko mawɗum emin caɓori wallahi min celli ko mawɗum wallahi nenam weltima yiidam ayi min kay ɓuuri nenam weltade alen andi weltima min horam mboɗo heppuno ko ngara defa tan nenoyam tan yawur mbaɗɗon tampere mawɗum alhamdulillah machallah jam tan alhamdulillah ko mawɗum ni no yimɓe ɓe goppuɗa toon ɓe mbaɗi celle ɓe jam celli mawɗum ni alhamdulillah alhamdulillah mbaɗa ka joguinoɗo haaju o ga diwan haaju baɗono ala wondi ko mi yirana aɗa addi wolis tan cikkumi maaro wolis oɗo mo gaddumi o wolis ko ɗo e galle he fayi min ɗo o diwan ɗo hay goto mi anda ɗo ala mo gaddowomi ga sona dikkiram nani ga ɓuuri meram gabbimi mboɗari horande ɗum son ji kadi mi arani ha korka dañi hande balɗe 4 ko yinnode dañde tan lijidde ko woppi galle ko woppide sukaɓe kono min ponnomi arde ko ɗo korka ka ponnomi humde ɗum mata noon ko joni Allah yamiri mi ari korkam nenoyam saɓori wodi ko dañƴaham wallahi mi dañi saabu komi ɓooyo ngol kadi ngarmi ko foftade te balɗe 4 ɗe goppumi caggal ɗe kadi komi jooɓo waɗe hade timma saabu mi wona ganni yiiɗo hay jultoyde korka hay taske mi sikkani sa yi somi woodi ma daw hedde mawlude nenoyam dende ma wat ko welimi wallahi ma wat ko welimi woodi ka ko mawlude Allah jaɓi wimo noon ko balɗe ceeɗiɗi min dokkuno wulode minanani balɗe ceeɗiɗi holɗen balɗe jeeɗiɗi o wonani ɗo balɗe jeeɗiɗi o ari ko horde ɗo ha korka maaya o wona balɗe jeeɗiɗi addi ɗum ɗo en lewru ndu ko mandu maaya no yiɗi fof heure fof mo yiɗi ko on heure o horal nene ummo naaro yande kadi min de mi tam ummo ɓendu nder nenoya kono min asamo kam famani ko yeewiɗane ya jeeɗiɗde alamo ñamduɗa alamo jetta Allah wallima jeeɗiɗde nayi jeeɗiɗol kam Khadija sa nayi ko
Khadija Khadija na wimo balɗe jeeɗi anani jaba abune balde ma ceedi jeeɗi de ya humbuji ma ɗum ɗoji ma kurtuji ma ngal woɗi sal o wona o kay maraw ko garɗo hodde wona garɗo tan hoorde ɗo min de ɗum jaaki min yimɓe de maraw tan no mi anda yimɓe ko haɗata moni fof wadde heddade galle mum hedduɗo on ko Allah hoddiri ko ɗum on ɗum dañƴa ñaama ɗum jala ɗum kono ala ko ma mbiyata yiiɗo yo cafdi tan ɗo noon ala cafdi ɗo ala cafdi de saɗa wawi ganduɗa tan ko taw liɗɗi tan ñokke walla ko guertote tan aɗa ɗuminen ganda ala ɗo de